fi ko yowandiri tigga gongol mi sikki rawani kadi en hebuno musiɗɗo men goto mi anda so wawano composude ma so yaltina sabu himo buumi donc mi sikki hikka kadi en heɓi incident sifa makko ko ɗo waɗi ɗe yiltitade surtout andintinen fi tigga gongol ka islam. Ok, mi andintina taw hunde wotere o poem ɗo ɗen ko poem marɗo polémique molnaɗo. Kono no waɗi himo mari polémique ko interprétation ji buyino wodi ko yowodiri e tigga gongol, suddugol hoore nden, ɓornagol doleke jano on, ma ɗum si yeeso ngon suddete ka yeeso ngon suddetake. Donc interprétation ji buyino e mum. Mi essaya mi raɓɓindina ko mi jangi kon juuɗe karamokoɓe am ɓe, par ce que mi fillitoto woni ko karamokoɓe am ɓe mi nani kon hiɓe fira hiɓe janna nanon on tigui jangi junggo karamokoɓe buy donc woɓɓe mabɓe no mari opinion ji seeduɗi, no mari faamuji seeduɗi. Kono noon mi ƴettay woni yeru faamuji komi wawi kon moɓidirde ko komi jangi ɗo ɗen juuɗe mabɓe. Ok, ƴetten terme technique ji ɗin taw, par ce que ko be faamen techniquement ko honɗum woni mooji ɗin. Ko mooji tati wona wolede fimum, trois mots konnguɗi tati, kalimaji tati wona wolede fimum. Ko honɗum woni ɗin kalimaji? Hijab, par ce que tuma go bimɓeɓen confonday fo hunde wotere. Ok, no tonko enete kon hijab, no tonko enete kon himar, e no ton ko inete kon jilbab. Ko ɗiɗo tati naneten. Joni tumago yimɓeɓe nanay fo ɓe na jilbabu, ma woɓɓe goyna ton himar, ma woɓɓe goyna ton hijab. Donc ko ɗi terme ji ɗo tati utilise ka Quran, ko hijab e himar e jilbab. Donc si en wawali taw techniquement sendidirgol ɗi firoji ɗo anden contexte kun kala, ko ɗo confusion on arata, par ce que woɓɓe no wodi opinion mabɓe on, faamu mabɓe on, saggo mabɓe ɓe impose ay ɗum ɗon e julɓe ɓen fop ɓe waɗa wasitay ko ɗum ɗon tigui Allah jippini. Interprétation mabɓe on, faamu mabɓe on. Ok, o goɗɗo ni niqab, est ce que niqab kalima ko komi woni koyende ka Quran, no gasahara mi yejjiti. Kono si tawi mo niqabonno ka Quran mi faala yontigui ɗaɓɓutumo. Kono si tawi mi faami mi yejjitali kalimaji woni ɗin ka Quran ko ɗi tati, ko hijab, himar e jilbab, ɗiɗo tati. Donc niqab ko terme mi anditali honto woni ka Quran. Goɗɗo noon wawilan andintinde simo anditi honto woni ka Quran. Ok, ko minni kon si on tigui faamali contexte on, woda opinion groupe goto ɓen ɗon faale imposude julɓe ɓen fop, kamɓe koɓe faami kon ɓe nano ko dina kan ni. Donc sa waɗali ɗum ɗo wona dina kan, alors que non wona non. Donc fitami neɓu mi yiltito e ɗi terme ji ɗoɗen tati. Terme hijab on taw, hijab, terme hijab on ko waɗɗi ko groupe goto pet sonnaɓe neraɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe, ko ɓen ɗon tun ko inete kon hijab fewtinaka Qur'an. Ko ɗum woni hijab? Yiltitoɗen ka Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala yewti. Ko ɗum wonana innanede ko inete hijab? Ko wirgallo, ko heedo, no wawi waynugol engrais ɓen corten, c'est à dire rideau. Ko ɗum inete hijab? Wona fi cooñci wona wolede ɗon, wona fi tiggare wona wolede ɗon, wona fi doleke. Ko inete kon hijab ko heedo, heedo noon ko wirgallo, wirgallo ko inete ko rideau, anglais ɓe ina corten. Ko ɗum waɗi so daari suratul ahzab Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗum ɗo ko sonnaɓe nelaɗo ɓen, c'est à dire goɗɗo marano accès e mabɓe. Hay sa yewtiday e mabɓe ko rideau no duwa wonde, corten goɗɗum no duwa wonde, donc a mara accès. Sonnaɓe nelaɗo ɓe wona hari buumagol tum ma ɓornagol tum, donc hijab heedo haray no wodi. Ko ɗum woni suratul ahzab Allah subhanahu wa ta'ala yewti.
وَإِذَا سَأَلْتُمُهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ ko kongol hiddo inete hijab so landa de sonnabe nelado be goddum woni ko pi hun wondon be landade ko be lubbo goddum goddum gollite dum fas'aluhunna min wara'i hijab ko yo lando be baaw wirngallo hara goddum no hakkunde mom zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna ko dun don ko don woni ko labbinta kon hara duttu ala. Ok, donc ko kalima hijab on non jonan alen alen kalima khimar kalima khimar on kontari. Ok, ko be jama on fama donc si jama on fami ko nete kon hijab na voile nete hijab. Ok, hijab ko rideau protection wirngallo. Ok, khimar terme di mon non wal yadribna suratul nur وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ يوبي وادو خمار جيما بدين على جيوبهن كي يلتي دي ما بي. ok كونو نون ووني خمار كرامو كوب بي نغاري دو دم بفيري فيرو جيبوي وانده فيوندو نلا دو ميد محمد صلى الله عليه وسلم ma dum hay feundo jahiliya gente de hay feundo jahiliya be wonano ben julbe be wadaino ko inete kon khimar tadi ko doni suddugol hore den konto kalima khimar on wobbe nani ko hore de wona wore de wobbe wana minani saykh numan ali kan no fira khimar on dawawi jettude khimar no iwi le mot de la même famille ko mo goto kanyun e khamr إنما الخمر والميسر الخمر بير دون اني نون سي بيرن وولي دي كوكو جيباتا حكيل دين كوكو زواتا هوري اون تيغي دين دونك بايتون خمر كو فيوتي نا كو في هوري دونك كلمه خمارون كادي كو فيوتي كو في هوري. اوكي كلمه خمارون كو فيوتي كو في هوري خمر bere ko hakkile den jibata donc khimar ko hore den kadi wona wolede donc hay feundo jahiliya donc hari rewben kala rewbe wonno be digne digniter be ben iube famiji keldudi ben be wadaino ko inte kon khimar be suddaino be bugitora bawga hay america do den santan 150 an famiji so ndari hay presidential election o yi rewbe president be madum lambe ben no be bornorta non on tawe ko modest be bornoto ko cionci yottidi be bornoto donc amerique dubi temedere chapande joyi societe mabbe on si yimbe ben no yaltude on tawe be tiggi hala be bugitori bawo yo godo dabuto histoire on dara yimbe ben no borno rayno non donc arabu ben kadi ko ni wonirno hay ado ayeje den jippade de ayeje do den fi hijab fi khimar e fi jilbab parce que de ayeje do ko be famon ko ka sakkitorum islam de jippi sadi hari fi julde jippino ke nebi hari fi korka jippino ke nebi hari fi zakka jippino ke nebi hari fi mariage et divorce dido fo hari jippino ke nebi si de ayje do de ko tawade sakkiti dun jippade der islam on sadi ko hollugol societe ji din hari be wuruno e hore culture mabbe on be bornorta non ko ka wobbe go non ko ka hitande naya bere ferugol nelado mede muhammad sallallahu alaihi wasallam de ayeje do den jippi ayeje ko yowndiri e hijab e himar e jilbab hitande naya bere den zulqaada. Ok sabordu donki hitande naya bere den don hari hitande naya bere den fayda lanni ko hitande jowa bere den bawo nelado iwi makka seni ke madina ko on sayde ayeje do den jippi ko hollugol tum donc wona wonde ko minimizugol bornateri ndin kono islam on hari no wodi piji wondi plus important di piji do den en fait donc minimisata ke jilbab e khimar e di piji do den fou kono na wobbe go aray kadi habe exagere harabe jetti dun do be burni hay julde den haratuma go be burni dun do hay farillaaji go e der islam on donc dun non kadi ko wattango yele donc khimar
bay non islam on ari bay hari me ben borno to woni bugito baawo ga hara becce mabbe den fo poitrine on fo no yaltiti islam non ari ni wali yadribna bi khumurihin ala jiyubihinna okay ko ko be woni tiggaade be bugito baawo ga yo be wadu hara be suddoray dum do kadi okay ko dun yo ton kam men fayda e culture ji di buy bay de ayje do jippi ke fe non nelaado sallallahu alaihi wasallam rewbe buy hande kadi be sansino be bornorta non hay madina parce que ayje madina ni hadi julbe ben be wi makka be yihi madina okay ko dun ngol wona ka aranum islam de jippi ko ka sakito dum fayda donc on sumana rewbe watti bornade sudda non hande kadi parce que hadi be acci tiray ni honno becce mabbe den donc waliya dribna bi khumurihin ala jiyubihin o jiyubihin do de non ari firoji buy firo ngomi buri ngon gentade no dum anne meda manno karamo ko be guine anna alaji ko be labbe anna ko alaji ibrahima fadi mejiti ko alaji ibrahima fadi kambe mi nanno no fir ala jiyubihin ka yolliti di mabbe c'est à dire ko kala ka yolliti e bandum okay donc wobbe ko don ari interprétation ha be nadori yeso ngon don okay kono den arde fi yeso ngon e ko wona yeso ngon okay donc si wi don den kalima hikki don non ne sen fami ko ente ko khimar ko do fayda ari fi suddugol hore den suuda sukundu non okay hay société ji buy non ko yimbe fulawa ben tu wonno suddata hore den ma yimbe miskimbe ben harabe ala fere hara ko mapini be ko be hebu ko be borno be surrora bandu dum hara hore den nayo be suudunde hay si tawi ari société ji din joni e culture ji din joni woni donc accutugol hore den wona big deal dum non ko culture feewndi don e société ji feewndi didin woniri non donc dum non ko yowete ko khimar jonon jilbab ko beta famon ko inete kon en innino hijab ko rewbe nelaado sallallahu alaihi wa sallam ben tum parce ko inete ko wirngallo wa idha saaltumuhunna mata an fasaluhunna mi wara'i hijab dum ko rewbe nelaado ben pet okay donc nana kala no wodi ka men ha joni nokkeli go quartier ji go no wodi sa yehi faydan way wa wirngallo hada rido wil mola nangi no wodi sa di go ka baa rido wil wonata be wonan der ton assalamu alaikum ko hombe okay ya rien de mal ko non yo ben don andu wona obligatoire hore mabbe wonirgol non okay donc ko ente kon khimar ko julbe ben fop farli okay wal yadribna bi khumurihin ala jiyubihin wa nare o ben laado bentum jonon jilba bon kadi jilba bon no farli sonna ben laado ben sallallahu alaihi wasallam no farli bibbe rewbe ne laado ben sallallahu alaihi wasallam no farli julbe gomdimbe ben fop qur'an inni suratul ahzab ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika ko ayon nelado innu sonnabe mabbe wa banatika rewbe mabbe wa nisa'il mu'minin e gomdimbe jul rewbe gomdimbe be yudunina alaihinna min jalabibihinna yobe jipping e balli mabbe din jilbabuji mabbe din okay kala mo ko ben kari ko do den ari ko non noynete jilbab khimar ko hore dem fewti jilbab ko bandu dum fo fewti okay ko do ni jilbab definition technique jilbab on ko bandu dum fo fewti jonon ko do kala mo ko be boy kadi arata ko be on tigi fama holla wonde ko bale ko wattete kon saudi tum woni jilbab parce que ko do yimbe boy woni kadi bo trompade dir be nay okay bay tum culture saudi on ko pale rewbe fo woni wattade donc buy fama hande kade si nama jilbab ko be fop wona pale ko definition jilbab on non on definition do wona correct parce si yejitama histoire landitete feondo nelaado sallallahu alaihi wasallam ornotono be jilbab ben est ce que ko forcément ko couleur noire be jogitino on say buy no inni karamo ko be buy wonde teniji ko yimbe ben wattotono kon e on société feewndi don say no way fayda wa koko ineten saaku ngagnaka njandube ben kamen dandi maro no yete no kamen maro hara saaku ko saaku ngagnaka buy ini chonchi din fayda ko non wawno donc do wadi karamo ko be ben no fottani wonde sinama jilbab wona bale on tum condition on ko yo taw dole ke on o surray bandundun hara wona o transparent
mo way wonde couleur wu mo way wonde na obligatoire betu wona balé ok ma betu ño iré no saudi ño irta non donc société be no mari culture mabbe on no mari namu mabbe on donc kala ko on tigi waabi ornade harano waabi surrude bandundum tawa wona transparent bandundum wirtaki no nati e ko innete ko jilbab hein parce que société jidi no évoluer culture jidi no évoluer fashion on no évoluer ko innete taweta ke ko se tay no woni tayt no koli bandum ha fejjiti hein donc dun don ko style go fere non ok donc ko innete ko jilbab jo non ko honto joni yeddondirangal ari faydaari ka boom gol yeso ko très simple kala mo ko be go ari inni yondare context on sabu société on no feundori non fitnaaji di no dumanni non ko dun non karama ko be go ari ha base inni boomugol yeso ngon ko obligatoire kono ben karama ko be don ko raisonnement be woni utiliser de wona aya qur'an si yejjitama aya qur'an hay goto mi fillito salafi ben non no gasa yen nayland do den salafi be buyno wodi hara sa woli sifa dun do be yennete taw woni parce que buy ko salafi be buy mari on opinion don kon hay ben salafi be don nandi mi anda wobbe mabbe ala yurnade raisonnement mo cheikh nasiruddin albani cheikh nasiruddin albani karamo ko jo contemporain en der ka hambali school himo addi raisonnement ji nogay hollugol wonde wona obligatoire Cheikh Nasiruddin Albani himo addi raison manji nogay innugol boomugol yesongon wona obligatoire ok donc si wi don den honnum wombe ben addude wobbe ko raison ma woni nude no sabu fitnaaji fewndi din ko wonti obligatoire parce que ngari debbo ko ka yeso yete donc baytum ko ka yeso yete ngari makko kin be justifiori dun non hadith ne la rasul sallam kay na don sa jombay debbo ya yu yeso makko ngon de truc comme ça donc kono hino dum on kawoni en der qura en der islam on ko piji tati wona dabbitede logique ara non ko qura non wona dabbitede est ce que no windi aya qur'an labudo inna bumugol yeso ko obligatoire parce que allah no wawno wadde dum o winda aya qur'an labudo pos ko dun do woni ara non dun do andarede ko piji tati jokkondede sa de ko ka qur'an ma ka sunna hadith ne lado si raison man non a donc a jettata raison man on wada priorité e hore qur'an non ma e hore hadith ka hadith goto labudo no wodi innudo boomugol yeso ngon ko obligatoire mi landi ke di question ji do den didi est ce que aya qur'an labudo no wodi innudo boomugol yeso ngon ko obligatoire est ce que hadith no wodi labudo poy inni boomugol yeso ngon ko obligatoire wada be commentaire ben si be wado yide yobbe dabbuto hadith on ma aya qur'an on harano labi poy wona raisonnement ko minni kon innu be ben yo yeso ngon boome fo ko raisonnement be woni utiliser de jonon en der islam on ko qur'an on taw après hadith si raison ara sen inni ko raison on adoto qur'an on ma ko raison on adoto hadith ko nelado maki ko hara en falji donc erreur non il faut qu'on se dise la vérité donc e hore dun don non si on tigi ari ha tawa fitnaaji din e société on no feundori non o waawi suude buuma gongol hara wana o forçado wana o imposado ko sabu iman makon haray masha Allah alhamdulillah ben ko du'a be weltanede ko du'a be encouragerede ko du'a be wakkilinede ko du'a be supporterede kadi donc dun non ko no woniri kono non kadi nayo aru ha wobe impose jama on be wada dun don ko obligatoire ko be wonirani ok fi honnum son sendari yewtereji arde din joni fi ka bumagol non mi yillito non e musiddo men on donc fokiti yawgol wadugol examen sabu mo bumi mi jangi article mi anda article on si ko no woni wonde bumi no hari mo madi dubi sappo c'est ay go dubi sappo bumori ma sha Allah alhamdulillah ko bumori kon dubi sappo kon non sen dari logiquement ka islam mo dubi sappo
hay wombe innude ben ko farilla mo duubi sappo wona farilla e makko taw buumagol. Ok, sina hara innube ben ko farilla sina hara duubi sappo haade o helli fama dum non ko an de karamo ko be buyino yewti fi buumugol yeso ngon ma angal buumugol ngon sondari wan o societe wan amerika do den julbe buyino wodi sunna yanke be salafi be buumoto kono no be famiri non kambe ma no be woni jangirde non wonde ko buumata yeso ngon ko nokku katam yinida a wona safe c'est-à-dire ida huli donc suuda yeso mangon kon non si tayda mari sécurité ida dadi hay goto dragatama hay goto dabbitatama hay goto violatama donc ko do wadi on yeyi américain be buy buumi be fotton e mabbe hande be buumi yontere hande fotto e mabbe harabe buumaki ma yahon nokkeli go hawron e mabbe hibe buumi nokkeli go hawron e mabbe be buumaki mi jotta nene pay ko wanko tuma go buumoto no tuma go ronka buumade donc ha o holli rencontre o tipi de mo araka golle ko infirmière jo ka golle o buumota ko so yalti ka golle mo hotude ka suudu o buumoto ha o hewta ka suudu so hewti ka suudu ita ko buumi kam donc misiki enen kamen en ari ha en fami wonde si goddo buumike o suudi yeso ngon ko ngurnda makko dan fop ha o maya nayo itude alors que son jangi hay suratun nur Allah subhanahu wa ta'ala ko ni yewtude mi dabbita yon parce que Allah ko ni yewtude donc ko rewbe en hay si be nawyi fewno kabe nawyi hara fayda goto fala kabe ok wona obligatoire bebe wada dun don parce que goto be ala atirude goto hande kadi donc enen non no wodi wobbe ko sayi tay aduna fala kabe hande kadi be piridi aduna ha be ronki ma be hebi accident goddum deformique yeso mabbe ngon ma harabe gaynata hebita gol hore den dankonde say wo moro labbina hore den konsay non be buumoto ha moja en fait fi couvre gol alors que affaire buuma gongo ko yontigi ndaru objectif on mentalement physiquement et spirituellement hakkunde makko e tagudo mon kanko tigi c'est ay goddo buumi ke do joni kon hare mo buumi mo suudi dum am fo kon hare mo boni nya buri wondo wo wondo hara ya en problème ma zondi gi buumi ke hara o kura ha joni ma hara o forsa modi makko impose am ko be o buumo kono o buumo don ne kon hara mo seli ndade mo rewi ndade hara mo wadde piji go c'est que hara kon to woni donc hara wondo daade mo buumaki hara sûrement on don no buri mo parce que do de hara ko woni wadande wo ko apparence mi yilti to tammi yejjuto e aya on suratul nur ok Allah subhanahu wa ta'ala yewti ba'da uzu billahi minash shaitani rajim wal qawa'idu ok aya chapande jeego suratul nur wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khayrun lahunna wallahu sami'un alim tari ko hollugol tun duubi din si ari ha hewti nokugo wana ella sitay on tigi no buumi no so itti ko buumi kon donc wal wan yasakon non ko de on tigi accata don buri mojude wallahu sami'un alim ok aya do no mari tafsir no mari detail je buy kono ko idée générale to mi fala adude ok joni kon woni conclusion o fi tammi dum anno ko min kon ko thème mardo polémique molnado mardo duma kono min ko minata o wano sifa o sœur jomen do den o doit ka jangude hitande fop gouvernement on woni wrong sans discussion gouvernement Guinéen si tay ko laïcité wona inede mo kala ko libre amerika do den dawaay buuma de yaha nata e salle d'examen wada examen ma on ko be landoto ma wo sa ari ka natugol ko ya ittu be ya yeso mangom be ndara carte d'identité ma on be anda ko anni si nata c'est tout donc gouvernement on doit ka hebude sharia taba no wawi empêche de goddo sabu himo buumi wada e gol examen makon kon non o jiwodo kadi yo famu
kambe rewbe feewndibe o situation do den sibe waawi jabude dun do empêcha be wadugol examen ji mabbe din wono ya ha sifa mabbe duuda e der gouvernement on ko kambe woni future leydi din si bedo waawali jangude be continue ko bedo duwa wakilade be jodo yo ka assemblée guinée be chance saria ji wonde din ton hara sifa dun do wadali leydi en konnon si tay woni o waawi jangude hitande fu mayre o ari e salle d'examen e mo waawi arde ha ala do yitude mo iman hande ala do yitude mo iman jango ala yaltinde mo islam e mo waawi yitude ko buumi kon o naata wada examen makon mi dandi wobbe goyna naabe d'accord kon mi wolna won min ko opinion an onno e mo waawi yitude ko buumi kon o naata o wada examen makon o yalta o buumo o hota ka mabbe ya o kon problem yaltintamo islam no gasa wuy o woti buuma gongol don haray no mettani mo fi wadugol dun non kon non karamo ko be wombe ben jannude sifa be do yu andimbe si taytum ko règlement intérieur examen ji din non baytum haray julbe ben waawali litude guiné wombe ben ka assemblée fo be waawali litude sifa di sariyaaji do haradi wadaka ka sariya leydi men don o doa ka perdu de année scolaire makon fu fi moy nayo ittu ko buumi kon o wada examen makon normalement ok parce que yotu den kon do den arube ben ha inni buumu gol yeso gon ko obligatoire no fotana ko e raisonnement be basi wona aya qur'an labudo poi inni ko farilla wona hadith labudo poi inni ko farilla wombe innude ben ko farilla bumugol yeso gon ko e raison mambe woni bazade jonon ka islam ko qur'an on taw ndarete hadith on ndade si raison mangon hikkodon conclusion julbe ben fop woni ko bumi be woni ko be bumaki woni ko tiggube horende woni ko be tigga horende am fende konti yo be jabu be fow ko be julbe be fow ko be julbe be fow ko Allah tagi be hibe mari ko be kafi buri di pijida den fop be Allah non yurma yida ben be hewti niveau iman ha be wawi suddude bandu mabbe dum fop sabu protese gol hore mabbe harabe imposaka be dolaka be forsaka wona fi yingo be woni wadirde ben non kadi yo Allah wadam be joddi aljanna on intention mabbe non kono non ko Allah subhanahu wa ta'ala tum andi am fin de compte ko hombo buri mojjude kanko Allah tum andi awa fottude goddo moroto do mesda haraka yeso Allah on don no buri mojjude goddo buumi do da dun non koy gandal Allah tu woni donc ça ne justifie pas la piété inna wonde si odo wadiri do haray mo hula Allah buri oda donc kulol Allah ngol wu yare oda holli signe kono ko min ni kon jugement sakitoron haray ko Allah wadani donc haray mi dari ke do den j'espère que haram message on o fami ke moja yo Allah subhanahu wa ta'ala en fo newnan en famu gol dina kan o wada en julbe mojjube julbe yidindiraybe julbe yurmondiraybe o sansana en situation on kam men walla en hikko yeso yimbe hulobe Allah yimbe wawobe dartanade haqqiji jamaa on har haqqe goto bonnaka har haqqe hay goto yebaka no tawa din haqqiji freedom pratique gol dina on tigi kan donc mi dari ke do den merci et bonne journée.